kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema musibi tedduɓe yeɓaɓe ayaw Pindi TV on calminama on juuram no gowɗen wadde kala yontere émission meɗen fait divers ɗo e Pindi TV e saaha kal eɗen jaada hen e gorko mo horko ƴere gelleji birom Demba Dogo hande kam mi haali ɗum ha feewi non tigui a haali ha feewi bandiraɗo debbo Habsa Diallo mi salminima min wiyatma debbo mo mawo Boulel Sare wuuro ngo ganduɗa wango fayida machallah mbiɗa andi aussi ngari ndi mbinoɗa hamdi joni heddi tan ko seeɗa par ce que mbiɗi sohlini ɗe balɗe ɗo e balɗe mbiɗi sohlini no fewi no fewi mbiɗa anduno oɗon ɗum ɗon ma ar ɗum takno kam hokkudema ngaari momten surprise a weltanama no fewi ko weltare mawde wonnimi kadi artude ɗo ene wallodirde e dusodirde e yewtere men feedi ber no gawɗen wadde Adama Diop en mbayri no huccidirde bandiraɓe seeɗal mais ko oɗoji tan golle keddiɗi gonanoɗe tan saabino ɗum emen ñaagomo no yaafuiji no feewi fait divers mo gueɗortoɗen Adama Diop ko oɗo maçon aɗon ko gorko en général kam sen mbi maçon kam ko gorko kanko dal hakkille makko huccino tan koye cukalel gorel dañguel duuɓi 11 ko cukalel gorel oɗon phénoméne Adama Diop en kaali ɗum ɗo en kalti ɗum ɗo ene heewi joni e Sénégal te enen ji won hen sukaɓe tohosɓe mbiyatma joni sa yiiɗi jogade haali sa yiiɗi jogade liberté hoorema ya woɗoy oɗon yiɗa hen sahar rewde worɓe mo gandanɗa hoorema kuccina koye worɓe hono mumen walla rewɓe kuccinaɓe e rewɓe hono mumen oɗon phénoméne hande ne heewirni e ndiɗo leydi hulɓinake ma ko hunde nde ganduɗa kay ne hulɓini Habsa no fewi kadi min ɓuuri hen kam hawdemi foof ko genre maçonŋeɓe ene keewi artude ɗeɗo gueɗe so tawi mi miijima e miijam e analyse mo mbanmi ko wiyete maçonŋeɓe wona mi jogana heeɓe hay batte noon ko juste ko fewuji haɓe keewi artude on ɗum ɗo mi anda par ce que liyoji ɗi ɓe gonata ɗi ko nande bâtiment ji inachevé en eko way noon e voilà yewende peut être saboto kadi haɓe mbaɗa hono ɗeɗo gueɗe mais ɗum ɗo kam ko hunde ala kulli haalin hay goto yonnata ɗum nde yimɓe mbattata ressaisir vraiment Habsa mbatta haqqillaji no fewi no fewi so yiiɗi ɓooya wadde ko boni aɗa wawi wadde ɗum domuɗa hen kono un jour yaltan laaɓa ceer fenade nde ara itta ɗum ɗon yallo dandu men e ɗiɗon phénoméne uji min dewani lawol hay gotol yalla hokku men dal rewde lawol belgol jomiraɗo fait divers men goɗɗo Adama Diop aɗa andi koye julde taski tuminiɗen comme no mbin tan ni péri kam o hande totti kam ɗum ko bana diak bana buti jeeyowo greffage uji waɗanma coiffé en ɓuuri hem andude 300 000 400 000 eko way noon donc ɗum noon aɗa andi vraiment joom galle ma wona kattanɗo mais mbiya hunde foof taadi woni mi yii debbo goto wonmo jiimi tan ene waɗi hono majjum il faut min mi ƴeewa wadde hono majjum te doole potaɗi sa rentaki tan nawete ha kada waɗa hono gueɗe ɗe kalɗa ɗo ene ɗe woni mbasa hen ndimagu ma ha jiiteɗa hen ɗum ko hunde ganduɗa vraiment ene hersini yooɗani no fewi no mbirɗa ni tan en ceerata e wajade téléji radio ji foof kaali mbajima kadi seremɓe kadi mbajima wona ni to banggue tan eɗen mbaɗa focalisé e périque ɗo neɗɗo yo andu ko wawi julde taske ndeɗo ɗo paɗen nde bandiraɓe mbattat haqqille no fewi no fewi no fewi no fewi ganda ñalawma o ko goto no mbirɗen ni no kewɗen wiide e kala so tawi julde na ara yoɓe tinno ɓe mbaɗa utilisation en modération no tubakoɓe kewi wiide ni ɓe ganda ñalawma o koko ɓennata gonga ko ñalawma belɗo mawninde mais diine o Allah kadi arani tampinde hay goto
o arani tampinde hay goto e nder hen goto foof yo wat ko wawi so tawi waɗi ko wawi tan so lelima nde so tawi waɗi ko wawi tan so lelima manan didorno ma ɗano Adam no mbiruɗa ni tan wona to batti greffage tan par ce que oɗo vidéo ko yummiraɗo mawɗo jagga mars HLM ene ƴetti comci janen en jogorno yaade taw yoɓani je pense que saɗa ƴeewa ɓikkon ma eggiti aɗa foti ñamminde ɗumen ko laaɓi aɗa foti kadi ɓornude ɓikkon ma ko laaɓi saɗa huccite mumen jogoɗa fierté julde taski so ɓiɓɓe ma dañani ko ɓorni jarani kadi aɗa wiya aɗa ƴetta ɗo wujjoy Allah andi mbeɗa ko ɓikkon ma gujjanta walla ko hoorema mais ko wawi hen wonde foof jarani imagine ɓeɗon sukaɓe hande wiya nene moɗon jaggama filmama waddama e réseaux sociaux ji poɗɗo yiide ɗum yi mi fotani yiide ɗum yite oɗon vidéo ha abadan daiman iwta ɗon tan heddi majjata te je pense yummiraɓe ponno ƴettude sukaɓe en paw ɗumen e lawol moƴƴol so tawi ko yayiraɗe yiya en waɗi golle paaɗe ni est ce que sukaɓe ma ndew lawol kono noon rewata lawol ha ala kulli haalin habsa no mbirɗen ni kadi il faut ɓe ganda hande e yimɓeɓe e ɗanahi nouvelle technologie o hande kala bidik mo jaaɗa hay ɓurɗo famdude o mi yi joni hay alimentation ngaji ɗi e caméra de surveillance ene waɗe hen wori sikku a naare bidik tan a yeehi rukku mo sikku an tan goto woni ɗon caméra ji nan ɗon darma kala ko mbaɗɗa caméra ji jiyata en jii vidéo ji kewɗi vraiment te ɗum ko ɗum gonga ko caméra de surveillance jaggataɓe ɓe mbaɗata ko wutteji mawɗi so mbaɗi wutteji mawɗi no wonnoɓe monirto an sa yiide sah no jomum sifori ni habsa a wiyata o ne wawi nawde bagage janane jon ko ɗon noon ɓe profite ɓe nawa caméra ji jagaɓe hen vraiment habsa ɗum jarani par ce que ko image no mbirɗa ni majjata mayata ballodiren hen no fewi ɗon kadi enen mbaɗa massawu no feewi koreji meɗen fulɓe wonɓe ɗo yete Dakar oɗo saaha en gaddi jewɗi mumen insécurité gonɗo ɗo yete leydi ndi jomumen ɗantaka jamma ƴantaka ñalawma saabu enen jii tan tonete ceeɗu ɓuuri hewde tonete e période taɓowo jomumen ñamminde e yarnude jewdi mumen tan ko probléme ndonoɗa jewdi gadda ɗum ɗo yete Dakar woɓɓe ƴetta naw ɗum ɗon kadi ko musiba mawɗo yalla walluɓe eɓe jeeya jewɗi mabɓe e dow jaam eɓe koota e dow jaam taw haydara heɓtaki Adam ko ɗum ɗo gadduɗen fait divers hannde mbaynortoɗa bandiraɓe ko noon haɗa wayna tan so wona tan waddema appuyé ɗon to bandiraɓe men fulɓe ɗo nde Allah wallataɓe no feewi ɓe gaare jaam ɓe koota e jaam nde wonno ko jaam woni foof kadi kamɓe ala ko addiɓe so wona tan e yeyde e jewdi mabɓe donc ɓe eɗen ñaago yo jaam tan tawɓe toon par ce que musiba hay goto anda holto bone ficcan laasi donc eɗen ñaagui no mbirɗa e oɗon insécurité walla kuluhule jogaɗe ɗum ni saabi e o moment ene waɗi ralenti e o saaha ene fonno ɓurde ɗo ene Dakar ene fonno ɓurde ɗo jawdi kono sa yi wayi hono ni peut être ɓe gaccata ko ha jusqu'à dernière heure ɓe gara to banggue kadi mbiɗa ñammingol ngol ndiyameje ɗe ko way noon hay banggue ŋakkere ndenka ka hayso tawi laamu ngu waɗi assuré ma waɗi accompagné partout to yeeyete kono noon en mbaɗaran hen erango tan no mbiɗa ni a jarama no feewi e ngoɗon erango ɗum noon so wona weltanade yimɓeɓe habsa e weltanademo no feewi e wiideɓe kadi en mbayri huccidirde mabɓe yooɓe gaccu haqqe no feewi en mbaɗiɓe kadi de passage en dunimaɓe e julde arone nde julde taske nde yo Allah hokki en tawede o saaha mo wuuri bandiraɓe foof jarama se limi tan en juuman ok Adama Diop merci beaucoup mi jetti mi jaari professeur meɗen Yaya ñan hen won mo goto ma waɗno kam rectifié majjirno kam kalin ɗum e oɗo mi waɗi ɗum noté mo wonta kam majjirde inchallah mbeɗa yetta mbeɗa jaara aussi Bana Dia Bana beauty et greffage joɗɗo mo totti kam o mbeɗa waɗiri hande émission noddembo e numéro makko o waɗan mon ko yooɗi ko feewi inchallahu rabbi en plus en mbaɗi juulo mbuuri bandiraɓe foof e taske mo paaɗe noon yo Allah hokken wattude ni sahaji kewɗi ha ñande wonde inchallah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
poɗɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema